Atayna, wallahi min dokki, min ngaddani Ibrahima oɗo gorko rusdahu peewal mum min qablu ko adii nde hellifte. Ibrahima al Khalilu, gila ko cukalel min ngaddani mo peewal makko. Wa kunna, min laatinooma bihi e makko aalimiina, ko min annduɓe wonde omo haandi e peewal. Jangto id qaala li abihi, tuma nde o wiyani baam makko wa qawmihi e yimɓe mum. O wi ma haadihi, baaba, ko ɗe, holko woni ɗum ɗo? Ɗe, holko woni ma haadihi tamathil? Holko woni ɗee ɗo nate? Baaba, ɗee ɗo nate. Antum, no onon, laha, wonande men, aakifuuna, oɗon ndewa. Baaba, ko ɗee nate ngoni? Ko woni baaba, enen, min de kam, min kam mi faamaani ɗum de. Aha, nate ɗee ɗo. Wiyaama baabiraaɗo no joginoo 72 natal. Woni heen ko kaŋŋe, woni heen ko kaalis, woni heen ko jamɗe, woni heen ko bedek, woni heen ko kire, woni heen ko kaaƴe, woni heen ko leɗɗe. Wa kaana kabiruha, Allah maɓɓe mawɗo mawɗo o, on ɗon anani dey, min zahabin mukallalin bil jawarihi. O wi on ɗon ko kaŋŋe, ene pentira kadi kaŋŋe jawhar. Fi aynayhi, ene gite makke yaqutataani. Kaŋŋe ɗiɗi yaqut, koy gite ɗiɗi yaqut. Muttaqidaani, kuɓɓooje. Tadi'aani billeyli, so jammaari ɗe mbeddoto ko daaroɗe eɗe jalba. Noon njiyata gite ɗe ene mbaya. O woni Allahal maɓɓe manngal ngal. O wi, baaba, ɗiɗo jalaŋeeji ɗi ndewɗon ko firti? Qaalu, heefereeɓe ɓe e baam makko en ɓe ne njaaboo mo, kanko Ibrahima, gila ko cukalel, o haali kaa ɗo haala. Eɓe njaaboo mo noon. Ɓe mbi, wajadna, minen dey min tawi tan, aba'ana, baabiraaɓe amen, laha, wonande ɗi jalaŋeeji, abidina, ndewata. E minen, fattadayna bihim, min mbatti rewde ɗumen no baabiraaɓe ɓen mbaɗirta ni. Minen ne min ñemtini baabiraaɓe amen tan. Qaala Ibrahima jaabii ɓe. Ibrahima wi, laqad kuntum, wallahi baaba on laatiima, antum onon. Wa aba'ukum, onon e baabiraaɓe mon e rewde ɗii ɗoo jalaŋeeji. Baaba on ngoni fii dalalin e majjere mubiinin feeñde. Qaalu, ɓe mbii mo, a ji'tana bil haqqi. Yati ngaddanɗaa min ko goonga e konngol maa ngol kaalɗaa ngol. Am anta, walla aan kam, minal laa'ibiina, koye fijooɓe njeyeɗaa? A gaajoto walla ko goonga e ma? Wiide minen e baabiraaɓe koye majjere, ko goonga e ma walla gaajate e ma? Qaala, o jaabi. O wi, bal, accu kay, min kay ko goonga e am. Min kay no paamirmi. Rabbukum, joom mon, almustahiqqu lil ibadati. Joom mon kaanduɗo e reweede o. Rabbu samawati, ko jeyɗo asamaanuuji. Wal ardi, jeyɗo leydi o. Alladina, on, faɗarahunna, tagɗo asamaan, tagi leydi, alaa mo ñemtini. O ɗo woni Allah. Wa ana, no min, ala zalikum, e ko kaalanmi on ko, mina sahidina, koye seediɓe ɗum jeyami. Mi ha? Bisimil. Wa tallahi, mi woondiri Allah. La akidanna, ma mi fewjan, asnamakum, jalaŋeeji mon ɗi. Baada an tuwallu, caggal nde ndumtiɗon, mudbirina, oɗon ndumtini cagle mon, oɗon njehi. Ma mi fewjan ɓe. Ma mi fewjan ɓe. Allaaɓe mon ɓe mbiɗon ɓe. Ma mi war ɓe haa maayde ŋerƴa ɓe. Wiyaama noon, wa qad zahaba. O wii ko eɓe njogii feeto hitaande fof. Eɓe njogii feeto. So feeto ngo yontii, wuro ngo fof yaltat. Yaha to feeto to. Wa qad zahaba ma'ahum Ibrahimu, baaba Ibrahima noon yaade maɓɓe. Falamma kana fi asna'i dariqi, nde o yaha hakkunde laawol, tan alqa nafsahu, o weddi hoore makko e leydi, tan o wayno pergiti ne waɗe leydi toɓ, tan o yani. Ɓe mbii mo ko waɗi? O wi, inni saqimu, mi sellaani, astaki rijlahu. Istaka rijlahu, o wulliti koyngal, o wi, koyngal am ngal ne muusa. Ha, ha. Ko nde ɗo fenaande wiyetee o meeɗi fende. Fenaande nde o sali rewde jalaŋ, ko nde fenaande Ibrahima wi noon feni. Inni saqimu. Ha, ha, hooram. Min koye mi sellaani. Ɓe mbii mo, umma, a waawa ummaade? O wi, alaa, mi waawaa. Tan fa tarakuhu, ɓe ngoppi mo. Wa madaw, ɓe njehi. Humma naada fi akhirahum. To wattande maɓɓe to, heddiiɓe caggal ɓe. Faqad baqa du'afa'un nasi. Cukalon tokko ñillon. E rewɓe e nayeeɓe o kosɓe ngonno caggal. Tawa sagataaɓe waawde fiide goɓɓe ɓe fof ɓenni. Ko nayeeɓe ɓe mbaawa hay yaade tuggi cawon. Ɓeen keddi caggal. Kanko Ibrahima ɗo woni ɗo no wulli. O wi, "Tallahi la akidanna asnamakum." Mi wondi mami fewjan jeleŋiiji mun ɗi. Mami warɗi haa cekke njogoɗi. Fa sami'aha du'afa. Nayeeɓe heennoɓe caggal ɓe nani ɗum. Fa raja'a Ibrahimu ila baytil isnam. Ibrahima rutti to galle jaleŋiiji to. Wa qubalatul babi sanamun azimun. Ɗo hoore ɗo, ɗo damal ɗo. Jalaŋal manngal manngal ene ɗoon. Wa ila janbihi, ɗo caggal mum ɗo. Asgara minhu, ngal jalaŋal ɓuri famɗude. Wa hakada kullu sanamin asgaru min alladhi yalihi. Ɗi mbaɗi ko gorol. Jalaŋal keengal hoore ngal ɓuri mawnude fof. Dewɗe heen ɓuri keddiiɗi ɗi. Dewɗe heen o kadi ɓuri keddiiɗi ɗi. An kandi ene tenno comme gampirde escalier tan. Eywa, kala keɗɗo yeeso ɓuri mawnude e goɗɗo on, haa wonti tokko ñillel, a arti tokko ñillel. Mbi ko Allah e maɓɓe. Wa kanu wada'u indal asnami da'aman ya'kuluna minhu idha raja'u min idihim ilayhim. Eɓe ƴetti ñaamde. Eɓe mbaɗi ɗo jaleŋeeji ɗi. Eɓe njoƴƴini gooto fof defnooɗo tew mum, e defnooɗo lacciri mum, e defnooɗo kala ko defnoɗaa ngadda galle jaleŋeeji pour mofta ɗoon aɗa barkinoro. So ɓe ngummitiima to feeto to eɓe ñaama. Ibrahima naati galle jaleŋeeji, fa qala lahu Ibrahim, jaleŋeeji ɗi Ibrahima wiiɗi, "Ala ta'kuluna, on ñaamata?" Falam yujibuhu, jaleŋeeji njaabaaki Ibrahima. Fa kasarahum. O heli ɗi. Mimo heli jaleŋeeji haa cekke jogii ɗi. O ƴetti jambal makko tan omo dotta. Tel, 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 tel. Omo dotta tan jaleŋeeji. O waɗi ɗi, Allah wi, fa ja'alahum, o waɗi jaleŋeeji ɗi juzazan ko taƴe taƴe. Jambere. Omo taƴa tan. Illa kabiran lahum, so wona jalaŋ maɓɓe mawɗo mawɗo o. On noon allaqal fa'sa fi unuqihi. O ƴetti jambere, o waɗe daande jalaŋal manngal ngal. Woni allaqa o wakkini. Al fa'sa jambere ala unuqihi e daande mum. Tan jalaŋal ngal tummini, o ƴetti masalan jambere o wakke e daande mum tan o deeƴi. O yehi haaju makko. La'allahum, mbele jo kamɓe heefereɓe ɓe. Ilayhi, fewde jalaŋal manngal ngal, yarji'una, ɓe ndutto, ɓe njiya ko waɗi ko. Mbele ɓe njiya ko jalaŋal ngal manngal ngal waɗi ko. Fa yarawna ma fa'ala bi ghayrihi. Holko Ibrahima waɗiri noon? Nde ɓe ngarti, qaalu, nde ɓe ngarti nde, nde ɓe njii jalaŋeeji fof ne lele leydi. Ɓe mbi, "Man fa'ala hadha bi alihatina?" Hol baɗɗo ni allaaɓe amen ɓe? Ni Allah kay so waɗaama ni wona Allah. Hol baɗirɗo ni allaaɓe amen ɓe? Innahu, baɗɗo ni o de, la mina zalimina, koye toon ɓe jeya. Qaalu, yoga maɓɓe e yoga, hono nayeeɓe wonnooɓe caggal e cukalon kon, mbi, "Sami'na, minen kay min nani fatan, sagata o, yadhkuruhum, ne aybina ɓe. Yuqaalu lahu, sagata o wiyete Ibrahima, ko Ibrahim. Biyeteeɗo Ibrahima o, yuqaalu lahu Ibrahimu. Aha, biyeteeɗo Ibrahima o. Min nani no aybina ɓe." Qaalu, ɓe mbi, "Faatu bihi, ngadde mo ɗo. Ala a'yunin naasi, e gite yimɓe ɓe. Ngadde mo ɗo e yeeso men. La'allahum, mbele jo yimɓe ɓe, yashhaduna, ne ceedo wonde kanko waɗi." Qaalu lahu, ɓe mbiyani Ibrahima. Ba'da itiyanihi, caggal nde ɓe ngaddi Ibrahima. Ɓe mbi Ibrahima, "A anta fa'alta hadha bi alihatina?" Aan waɗi ni jalaŋeeji amen ɗi? Ya Ibrahim, ehey ma Ibrahim, aan waɗi ni allaaɓe amen ɓe? O wi, wiyaama. Qaala, Ibrahima deƴƴi. Ko waɗi ko deƴƴi. Ɗum kadi koye penaale ɗe o meeɗi fende aduna he. Ko adii fende, ko o wi mi sellaani. Taw omo selli. Nden fenaande ko to Allah wona. O deƴƴi kadi ko o waɗi ko kanko heli ɗi. O deƴƴi o wi o helaani. O wi bal ɗaccu kay. Fa'alahu waɗi ɗe golle. Kabiruhum haada mawɗo maɓɓe oɗo. Aha. Mawɗo maɓɓe oɗo, o waɗi ɗe golle, e on njii ne makki jambere ne tummini. Onon nganndi kay ko oɗo waɗi ni. Fa'alahum hadha, bal fa'alahu kabiruhum hadha. Jaaraama. Kala ko Allah waɗi ne moƴƴi. Hay oɗo gila mbaroɗi ngati mo to, to sardiŋŋe. O wonti neɗɗo. Asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Alpha meeɗa naatde galle. Koto Ibrahima Ndiaye en wonno, ene rondo sakuuji to Abdoul Ndiaye en. Yiilini Abdoul Ndiaye puccu mum mbaroɗi ngati mo to sardiŋŋe to. Gila nden o yaltani galle o. So fini o addira waare leɗɗe ko. Ene moƴƴi. Warada inna Ibrahima. Wiyaama Ibrahima qala lahum. O wi ɓe innal kabira ghadiba min ishrakikum ma'ahu ghayruhu as-sighar fil ibadati fa kasarahunna. Kanko Ibrahima o wi heefereɓe ɓe. Oɗon nganndi kay waɗi ni ko Allah mon mawɗo o. Allah mon mawɗo o, aɗon nganndi ko kirɗo. Ko tikkuɗo. Ko mbaɗɗon Allah yon tokoson sara makko ko, oɗon ndewa ɗumen. Oɗon mbaddi e makko. Sa ƴetti Allah el tokosel a waddi Allah mawɗo kay, Allah sago hiirat. Kanko hiiri ko mbaɗɗon ko. Ay, o yiɗi ko hollude ɓe wonde Allah kañum hiirani hoore mum. Allah yiɗa waddede ko wona kañum. O ɗo ne kay, o wi ko mawɗo o de hiiri. Wi o ƴette Allah yon tokosel on mbadde mum, on ndewde mum ɗum. On ndewa ɗum e on mbadda hen kon ɗo. Kanko no hiiri o wari kon. Bi iqamatil hujjati alayhi. O wi fas'aluhum, namɗe ɗe jala ngon tokoson kon holko waɗi ɗumen ni. In kanu yantiquna, so kon mbawi haalde kay. Namɗe. Sabu o wi, wa fima qablahu ta'ridun lahum bi anna sanama al-ma'luma ajzuhu anil fi'li la yakunu ilahan wana. Donkuɗo haalde ko waɗa, on ne wawi wonde Allah. Kelaɗo soppa watta taƴe, taƴe, taƴe. Ronki haalde ɗum. On ne so wi ne wona Allah gasa. Faraja'u ila anfusihim. Ɓe ndutti e koye maɓɓe, kamɓe heefere ɓe ngoni e miijaade. Fa qalu li anfusihim, ɓe ngoni e windirde e koye maɓɓe, innakum antumu zalimun. E haqiqa o, ko enen ngoni tooñɓe. Holno neɗɗo rewrata ko wawa haalde? Ɗum ɗo wawa haalde. Sen mbi ko Allah men, enen en mbawi haalde. Enen ken hangaɓe. Ɓe ngoni e wiide noon koye maɓɓe. Goram, summa nukisu. Ɓe ooñi koye maɓɓe ummoraade Allah. Ɓe ooñi ala ru'usihim koye maɓɓe ummoraade Allah. Ɓe ndutti e keefeeru. Ɓe ponno hankadi kam ɗo ɓe miiji ɗum, ɓe nganndi kam ɓe mbaawa haalde ko ala firti ko. Ɓe ponno ko jokkude moƴƴere wona. Kono ɓe ndutti e keefeeru, wa qaalu, ɓe ngoni e wiide. Wallahi, min ngoondiri Allah, laqad alimta, aɗa anndi. Ma haula'i yantiquna, wonaani ɓeeɗo ene mbaawi haalde. Wallahi, pourquoi aɗa namdo min, a wiya min ñamdo? Aɗa anndi ɓe mbaawa haalde? Qaala Ibrahima wi ɓe, eey, o ɓe mbaawa haalde, ɓe mbiya, o wi, afa ta'buduna, wadde on ndewat min dunillahi ko wona Allah. Ko ngannduɗaa ma la yanfa'ukum, ko nafata on shay'an hay huunde, waawa addande arsike. Wala yadurrukum, waawa lorlude on so on ndewaani ɗum. Uffil lakum, mbos mon. Wa lima ta'buduna, e ko ndewoton tuf. Allah bonno noon enen ko ndewoton ko fof. Min dunillahi, ko wona Allah. Afala ta'qiluna, on jogotaako haqqillaaji. Anna hadhihi al asnama, ɗiɗo jaleŋiiji, la tastahiqul ibadata, kaandaani reweede. Wala taslahu laha, moƴƴantaali kadi reweede. Wa innama yastahaqqaha Allahu, haande reweede ko Allah. Ko Allah foti reweede. Allah bonni on jaati. Ibrahima wuuri haa maayi. O haalaani konngol baangol no kom fenaande. O meeɗa fende. Ibrahima wuuri haa maayi, meeɗa fende hay gootol. O haalaani noon konngol baangol no kom fenaade. So wonaa ɗi konnguɗi tati. Heen konnguɗi ɗiɗi, koto Allah. Ɗo wi, saqimun, inni saqimun, min mi sellaani. Ɗum ko affaire Allah wona. Ɗo wi, jaleŋ mon heli. Mawɗo o heli jaleŋeeji ɗi, ɗum fof koto bannge Allah. E konngol ɗo wi, Saratu joom suudu makko o wi o ko banam debbo. Pour hade keefere ɓe heftude wona. On sahaa kamɓe heefereɓe ɓe, Ɓe mbi harriquhu. Cumee mo. Hol kaalɗo ɗum? Gorko gooto ne wiyee Namarus bun Kana'an ibnu Sanharib bun Namarus bun Kuusa bun Haama bun Nuuhu alayhi salam. Ɗum woni asko makko. Won wiiɓe ko gorko gooto jeyaa ko nokku ne wiyee Akrad. Akrad ko Iraq, to Faris. Ismuhu Haynub, wiyaama kanko Namrus ko oon jibini. Oon ɗon ko leydi monnoo ɗum. Oon ɗon woni baamum Namrus. Hol ko woni hikma suɓaade ɓe? Anndi eɓe mbaawno nanngude mo, ɓe ɗeɗɗa mo haw maayo walla? Ɓe mbaawno nanngude ɓe piya mo kaaƴe haw maayo walla? Ɓe mbaawno nanngude ɓe kirsa mo walla? Ɓe mbii jooni yo ɓe cummo. Hol ko woni sabaabu wiide ɓe yo ɓe cummo nde? Ɓe ngoppi denndaangal ko wiyetee façonŋaaji leptude. Ɓe mbii ko inna Ibrahima bada'ahum bil fadihati. Ibrahima feññini e maɓɓe gacce. Wa tasni'i alayhim, e golle bonɗe waɗe maɓɓe. Heli allaaɓe maɓɓe haa boni. Kamɓe ne fa ahabbu an yujazuhu bima fihi tasni'i wa suhrati. Ɓe njiɗi yoɓde Ibrahima ko ngannduɗaa golle bonɗe ko ɓuri ko Ibrahima waɗi ko. Kadi ko ɗe lolla e aduna he fof nane. Njiɗi waɗde ɗum Ibrahima. Ko woni? Qissa o. Lamma jtama'a Namruz wa qawmahu. Nde Namruz e yimɓe mum kawri, al ihraqa, sumde Ibrahima. Habasuhu fi baytin, ɓe tongi mo, ɓe mbaɗi mo e suudu. Wa banu bunyanan, ɓe mahi maadi toowndi toowndi. Kal hazirati, mbaandi ndi geddu. Geddu ndammiri, no geddu ndammiri ni, ɓe mahi maadi toowndi. Bi qaryatin yuqalu lahu Kuusa. Wuro wooto ne wiyee Kuusa, woni ko to Iraq. Summa jama'u lahu aslabal haɗabi. Ɓe ndenndinani masalan tataka, leɗɗe joorɗe. Tataka ɓe mahi ɗum haa toowi, haa juuti, haa toowi dow, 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 dow. Nde ɓe mahi masalan tataka haa toowi, ene juuti, ene toowi. Fodde kilooji 3. Ɓe mahi tataka. Ɓe kebbini tataka fof haa heewi leɗɗe. Allah bonni mon, gila nden leɗɗe ngasi. Ɓe bonni leɗɗe yimɓe fof. Wa asnafal khashabi, e façonŋaaji jane, jane, janal, leɗɗe joorɗe. Muddata shahrin, fodde lewru. Kamɓe diiwaan maɓɓe fof. Eywa, masalan, fodde aduna o fof, tawa Namrud kañum ko laamino aduna o fof. Eywa, fodde aduna o fof. Ene teena leɗɗe. Eɓe ngadda. Fodde lewru. Eɓe mbaɗa ɗon. Kana rajulu yamradu. Njiya gorko rafe. Fa yaqulu la in ufitu la ajma'anna haɗaban li Ibrahim. Njiya neɗɗo o rafe takkana Allah so selli. Ma teen leɗɗe nawa to jeyngol Ibrahima to pour Ibrahima duppire. Wa kanatil mar'atu tanzuru fi ba'di ma tatlubuhu. La in asabathu la tahdabanna fi nari Ibrahima. Njiya debbo takkana Allah. Won ko dartata. Wiya so mi heɓi ɗum, mi wondi ma mi teen leɗɗe mi nawata jeyngol Ibrahima. Wa kanatil mar'atu taghzulu wa tastaril hadaba bi ghazliha ihtisaban fi dini. Njiya debbo, aywa, motta. So motti, ƴetta motiiji ɗi yeeya. Sooda masalan leɗɗe sabu gonɗingol diine mum. Sabu fiɓde diine mum o. Wa kana rajulu yusi bi shira'il hadabi wa ilqa'i fihi. Njiya gorko so tawi ene maaya, nodda ɓesngu mum wiya jawdam ni ngitte heen teenon, itte heen coodon leɗɗe, nawon to tata Ibrahima to waɗe heen o duppire. Falamma jama'u ma aradu. Nde ɓe ndenndini ke ɓe njiɗi renndinde ko hankanti gasi. Wa as'alu fi kulli nahiyatin min al hadabi naran. Baŋ yo baŋ e leɗɗe ɗe ɓe kuɓɓa jeyngol. Baŋ yo baŋ. Ɓe kuɓɓira jeyngol ngol leɗɗe. Ɓe kuɓɓi leɗɗe ɗe jeyngol. Leɗɗe ɗe wonno hankanti ko ɗo e Aynda Balla no paamirta. Fof heewi leɗɗe. Baŋ yo baŋ ɓe kuɓɓi. Fastalatin naaru. Jeyngol ngol huɓɓi. Wastaddat haa satti, satti. Hatta in kana ɗayru la yamurru biha fa yahtariqu min saddati wahjiha wa harriha. Njiya ndiwri so tawi weeyi e dow jeyngol hene ɓennda. Hakke mum wulde. So ndiwri weeyi dow jeyngol ngol, ndiwri ndi ɓenndat. Sabu sattude nguleeki. Fa awqadu alayha sab'ata ayyamin. Ɓe kuɓɓi jeyngol ngol fodde balɗe jeeɗiɗi. Ene huɓɓa. Falamma aradu an yulqu Ibrahima. Nde ɓe njiɗɗi weddaade Ibrahima e jeyngol he. Falam ya'lamu kayfa yulqunahu. Ɓe ndonki anndude no mbeddorto mo. Sabu jeyngol ngol jooni a suusa ɓallaade ngol fodde ɗo e galle ceerno. Te neɗɗo kadi wona hayre. Sinno ko hayre mbaɗa e lottu no mbeddoɗa. Neɗɗo waawa weddoraade no. Neɗɗo il faut ɓalloɗa kam mbeddoɗa. Wona ma ɓalloɗa kam fodde ɗo henne fodde sibre kam. Walla fodde kam dira kam. Ne puɗɗa yerƴude neɗɗo o walla mbaɗon singeyri ngel ngel mbeddoɗon. Iji ɗo e galle ceerno singeyri ngel ngel ne heƴa ɗo. Ɓe ndonki anndude no poti waɗde. Jooni noon Allah soggi Iblisa. Nde wonnoo ko mawɗo maɓɓe, ene darta fedde. Iblisa ari. Wa allamahum amalal minjiniq. Iblis janngini ɓe golle no ko wiyetee, ko wonata ko ƴettata kaaƴe ko lennge, lennge. Holno lennge waɗirtee, Iblis janngini ɓe. Iblis janngini ɓe lennge. Fa amaluhu, ɓe mbaɗi lennge. Summa amadu ila Ibrahima, ɓe paaniti Ibrahima. Ɓe payto muɗum, fa qayyaduhu, ɓe tonngi Ibrahima. Wa rafa'uhu, ɓe ƴetti mo. Kanko Ibrahima, ɓe pawi mo ala ra'sil bunyaani. Ɓe ŋabbi dow huɓeere townde nde ɗoon. Ɓe ŋabbi heen. Ɓe timte jeyngol he. Wa wada'uhu fil minjiniq. Ɓe pawi mo e dow lennge he muqayyadan maghlulan, omo tonnga, omo lonkoƴina. Ɓe pawi mo e lennge he. Kamɓe heefereɓe ɓe. Nde ɓe pawi mo e lennge he, fasahati sama'u wal ardu. Asamaan haaci. Leydi haaci. Wa man fihima. E kala ko wone asamaanuuji he. To bannge maleykaaji. Wa jami'il khalqi, e denndaangal tago ngo pop. Wone haaji illa sagalayni, so wona yimɓe e jinneeji. Ɗum tan deƴƴi. Kala ko wona neɗɗo e jinne haaci. Sayhatan wahidatan, haacaango wooto. Holko ɗi mbi? Maleykaaji ko mbi? Holko barooɗe mbi? Holko cewɗi mbi? Holko liɗɗi mbi? Ɓe mbi, "Rabbana Ibrahimu khaliluka." Joomi amen, Ibrahima ko giɗo ma, ko sehil ma. Yulqa finnaari. Nana wedde e jeyngol aɗa ndaara. Te wa laysa fi ardika ahadun ya'buduka ghayrahu. Hannde e tagoore nde, alaa dewoowo mo so wonaa kanko gooto. Omo na wedde e jeyngol. Fa azan lana, yamir min fi nusratihi, min e ballugol makko. Maleykaaji mbi, yamir min, min mballa mo. Jinneeji mbi, jinneeji ngalaa heen, min mbiyaani. Barooɗe mbi, yamir min, min ngara jooni jooni, min naata wuro he, min bonna ngo. So barooɗe taktake naati wuro, bonata. Min ndidda ɓe, lennge o waasa yaade. Fa qala Allahu taala, Allah wi, jaabi poñ kon kon, jaabi maleykaaji ɗi. Holko Allah wi? Innahu khalili. Oɗo mo mbiɗon ko sehilam, ko sehilam. Laysa li khalilun ghayrahu. Hannde aduna he mi alaa sehil ko wonaa kanko. Wa anal ilahu, min woni deweteeɗo. Kanko ne laysa lahu ilahun ghayri, o alaa deweteeɗo e aduna he e laakhara e ko fof so wonaa min. Fa in istaghasa bi ahadikum. So wi gooto e mon yo wallu mo. Aw da'ahu, walla o noddi ɗum, falyansurhu, yo yaa walla mo, mi yamiri. O wi barooɗe, o wi cewɗi, o wi bolle, o wi ñiibi, o wi maleykaaji. Kala e mon mo wi yo wallu mo, yo wallu mo. Wa in lam yad'u ghayri, so noddaani ko wonaa min noon, fa ana waliyuhu, min woni ballo makko. Wa ana a'lamu bihi, min ɓuri anndude mo. Ɗum noon, so ɗon njiɗi foftude, fa khallu bayni wa baynahu, ngoppide hakkunde am e ma, hakkunde min e makko. Ngoppide hakkunde amen. Allah wi, so ɗon njiɗi foftude onon maleykaaji, e onon barooɗe, ɗaccide hakkunde amen, min e Allah. Falamma aradu, nde ɓe njiɗi. Falamma aradu, nde ɓe njiɗi. Ilqa'ahu fin naari. Ɓe ñoƴƴi bouton. Lennge o hankadi, andi lennge? So bouton mum ñoƴƴama tan ko sortoraade seeɗa seeɗa. Hankadi Ibrahima faama e lennge. Lennge o nana sortoro seeɗa, ene woɗɗi noon ko hedde galle ceerno jeyngol ngol woni. Ene woɗɗi seeɗa. Lennge o ene sortoro seeɗa seeɗa. To lenngo o softorto seytaane, ataahu khazinul miyahi. Maleyka keɗɗo ministère hydraulique o. Keɗɗo e ndiyam o. Maleyka keɗɗo e ndiyameeje o. Hydraulique. Woni keɗɗo e ndiyam. On ari. Wa qaala, on wi mo. Ari dari yeeso makko, kanko Ibrahima, omo haɓɓa. Omo e tewo lennge he. On dari yeeso makko. E omo yiya ɗum, kamɓe ɓe njiyata. O wi, "In aradta akhmattu nara." So tawi a yiɗi, jooni jooni mi yamira toɓo toɓa. Jeyngol ngol ñifa, ndiyam e iwa res, iwa dow, ndiyam ɗam ñifa. Ndo jeyngol ngol ñifa jooni jooni. Ibrahima jaabaaki mo. Ko deƴƴi. Ibrahima wiyani mo cocoti ni. En deƴƴi deƴƴi ɗum ƴeewa mo. Wiyani mo saari, wiyani mo leppi. Kanko no o yehi laawol makko. Caggal ɗum, wa ataahu khazinul hawa'i. Are makko ministère toppitiiɗo weeyo o, woni parasite. Ministère parasite, toppitiiɗo weeyooji. Affaire diwgol en, avion ngaji no ndiwrata, e ministère uji ɗen, on ɗon ministère. Affaire henndu, toppitiiɗo affaire henndu o. Ari. On dari yeeso makko. Lennge de nana yeeso wa dartaade. On wi mo, "In siita ɗayyartu naara fil hawa." Sa jooni, sa jaɓi jooni jooni mi yamiri henndu, ƴetta janngo fof werlo e cuuɗi maɓɓe. Ɓe daña problème an daɗa. Ibrahima wi, "La hajata li ilaykum." Hoto tampine kam gulaali. Haajam alaa e mon onon. An ka tagaaɗo ko mbaɗan ma? Ummo ɗon. Tan maleyka sorti yehi. Haajam alaa e ma. Ummo ɗon. Hasbi Allah wa ni'mal wakiilu. Allah yoni kam. Taare boyleteeɗo alhaaliiji. Ruwiya habarama annahu qaala. Wiyama Ibrahima hiina awsaquhu, nde ɓe tongata mo pour li yulquhu, ɓe mbeddo mo finnaare e jeyngol. Nde ɓe tongata mo nde o wi, "La ilaha illa anta." Deweteeɗo e goonga alaa so wonaa an, subhanaka, senaade woodanima. Lakal hamdu, an jeyi yettoode, walakal mulku, an jeyi laamu. La sharika laka, denndidiiɗo alanama. Summa ramuhu bihi, ɓe mbeddi mo, ɓe mbeddi mo fil minjiniqi e lennge o. Lennge o ɓe ɓoɗɗi ɗum ilan naari fewde e jeyngol. Nde o ummi hankanti o teɓɓi, o ummima e dow lennge he. Hankadi omo jogori yande e jeyngol he. Fastaqbalahu Jibrilu. Tan Jibrilu jaɓɓi mo. Hade makko yettaade, o ummima dow lennge, o yettaaki jeyngol. Tawa Jibril dari ɗon. Wi mo, "Ya Ibrahimu." O wi, "Naam." O wi, "Alaka hajatun?" Aɗa jogii haaju? Qaala, "Amma ilayka fala." So tawi koye ma de, mi yaga, mi alaa e ma haaju, an ka taga. Tawi ko an Jibrilu, mi alaa e ma haaju, ummo ɗon. Ummo ɗon, mboɗo mooli Allah. Hoto jindinam. O wi, "Ay." Kono noon, fas'al rabbaka kay. Min kay alaa e ma haaju. Kono ñaago Allah kay, aɗa jogo yande jeyngol de Ibrahima. Fa qaala Ibrahimu wi, "Hasbi min su'ali ilmuhu bi haali." Min kay yoni kam ñaagaade ma kam, anndude mi holko ngonmi. Omo anndi hol min. Omo anndi alaa dewoowo mo e aduna he hannde so wonaa min. Omo anndi min mi alaa sehi so wonaa kanko. Kanko ne o alaa sehi hannde e aduna so wonaa min. Mboɗo waɗa e jeyngol. Mboɗo waɗa e lennge, mboɗo jogori weddeede e jeyngol, omo ndaara mi. Holko kaalanto mum heen kadi? Ummo ɗon, ummo ɗon, mboɗo mooli Allah. Jibril woñi. Ɓaccidi mo e Allah. Wa kana waqtu ilqa'ihi. Nde o weddete jeyngol mo yaara duuɓi 16. Won wiɓe duuɓi 26. Walamma ulqiya fiha, nde o wedda e jeyngol he. Ja'ala kullu shay'in yudfi'u an-nara. Kala ko Allah tagi ene wutta yo jeyngol ñif. Kala ko Allah tagi ene wutta yo jeyngol ñif. Illa al-wazaga, so wonaa lugu jaddal. Ay hunko wiyetee lugu jaddal ko, ɗum ene heedi les ne wutta yo huɓɓu. Kala ko taga ene tuuta e jeyngol he yo ñif. Kanko lugu noon omo wutta yo huɓɓu. Wala ene hetti les tan yo huɓɓu. Nde wonno kuuɗaaɗo. Fa summa bi sababi zalika, ɗum addani lugu waɗeede paho. Ay lugu nanata, yiyat tan kono nanata. Wa zalika wa anani. Wa amara sallallahu alaihi wasallam bi qatlihi, nelaaɗo Allah wi yo yimɓe mbar lugu jaddal. Wa kana man qatala wazagatan fi awwali darbatin kutiba lahu mi'atu hasanatin. Nelaaɗo Allah wi kala piiɗo lugu jaddal laawol gootol tan maayi, ene jogii baraaji 100. Sa fii ɗimmol usto 10. Sa fii tataɓol usto 10. No maayiri fof tan. Kala no piiruɗa tan, no laabi ɗi poti fof tan, ngannda baraaji ma ustima. So Allah wallima tan kama fii gooto tan, laawol gooto tan, maayde ŋerƴi ɗum, a dañi 100 baraaji. Wone hukama en mbi luqu jaddal. Naam. Naata suudu ndu zafarani woni. Naam. Naata hen. Yo. Wiyama noon Ibrahima. Naam. Woni e jeyngol fodde balɗe jeeɗiɗi. Naam. Won wiɓe ko balɗe 40. Naam. Won wiɓe ko balɗe 50. Naam. Ay lugu jaddal. Naam. No way huɗeede ni. Naam. So tawi a wari ɗum. Naam. A eñi lugu jaddal, a eñi ɗum. Naam. No comme liingu eñirtee ni. Naam. A yoorni haa yoori. Naam. A rufti, a waɗi ɗum condi. Naam. E misaala tan neɗɗo. Naam. Won heen ne mbaɗa noon. Neɗɗo takku ma ɗo tan ene rew ma kaalis tawa rewaani ma. Naam. Faw ma kaalis tan alaa ko mbaawɗa heen. Naam. Walla tooñ ma. Naam. Paweɗa kaalis kadi njoɓa. Naam. En njiya ɗum elle ñande kala de. Neɗɗo tooñ ma tan tooñannge zulman. Naam. Mawɓe mbiyata julman. Naam. Tooñannge julman. Naam. Tooñ ma tooñannge julman. Naam. Eywa, julman ko tooñannge, tooñannge ko tooñannge, kono ko hankadi ɓe pirata kay, naam, mbiya tooñannge julman. Naam. So tawi neɗɗo tooñima tooñannge julman, naam, on ñaawdoyi, naam, a fawaama kadi kaalis ya yoɓ. Naam. Eywa, wiyaama addu 100 000. Naam. A addat tan. Ay conal ligu jaddal kal. Naam. Tan pulla e kaalis he. Naam. Conal kal. Naam. Pulla e kaalis mo tottata o. Naam. Sa dawroyi yoɓde totta, naam, njoɓa. Naam. Kala ñaamɗo e kaalis maaya. Naam. Kala deppu tan ñaami heen. Naam. Maayde ngal ƴeɗɗum. Naam. On kaalis kay kala ñaamɗo heen maaya. Naam. Aha. Sa fulli heen tan conal kal. Naam. A yoɓi joomum. Naam. Ñande o maayi fof, ñaami fof, ñanden kanko laakara o waalete kanko. Naam. So laamu ngu ñaami heen kay ko laakara, an wooka o. Naam. Ñande heen anndata ko kañum booka. Naam. Ñande yoɓa heen fof feere mum bonat. Naam. Mo ko ma tooñeɗa noon, wona tan aɗa waɗa, aɗa wara yimɓe. Naam. Alaa so alaali, alaa waalaali. Naam. Wiyaama noon kanko Ibrahima o woni e jeyngol he balɗe 50. Naam. Omo e nder jeyngol. Naam. Nde o wedda e jeyngol he. Naam. Allah wi. Naam. Hade makko yettaade jeyngol, qulna, min mbi. Naam. Ya naaru. Naam. Jeyngol. Naam. Jeyngol wi naam. Allah wi kuni bardan. Naam. Won ɓuuɓol. Naam. Jeyngol wonti ɓuuɓol. Naam. Kadi Allah wi gayru darin, ngol wona lorlowol. Naam. Wa salaman. Naam. Won ɓuuɓol e kisal ala Ibrahima. Naam. Yo won ɓuuɓol. Naam. Hoto won jaangol ɓurtungol kadi. Naam. Hoto wontu galas. Naam. Ko ɓuuɓol mbimi. Eyyo. E ngol huɓɓa, e ngol lewlewta. Naam. Kono e ngol jaangi. Maccuɗa mbajjunde lelloɗa. Naam. Saɗa wona e jeyngol he, naam, a wawa dejje toon so wona cudduɗa mbajju. Naam. Ko dabbude tan. Naam. Ceer. Jeyngol ene lewlewta. Naam. Yimɓe fof ne njiya jeyngol ne lewlewta, ene waɗi lewlewndu mum, naam, te ene jaangi. Naam. Andi kay ndeke wona jeyngol sumata. Ha? Naam. Sumata ko Allah, yo, wona jeyngol. Naam. Mbimi ko yujadu indaha kono laabiha. Naam. Ɓendingol, naam, koɗo jeyngol dañete. Naam. Ƴetta tew mbaɗa e jeyngol, naam, ɓenda, kono wona jeyngol ɓendini, ɓendini ko Allah. Naam. So Allah itti sirru mum tan nattat. Naam. Wawa. Wa warada annahu lamma ulqiya. Naam. Wiyama nde o naati e jeyngol he kanko Ibrahima. Naam. Akhadatil malaikatu, malaika biyeteeɗo Jibril o nangi. Naam. Bi dab'ayhi, ceeble makko, fa aq'aduhu, ɓe noddi joƴƴini mo. Naam. Malaikaji jaggi mo, joƴƴini mo alal ardi e leydi. Naam. Ɓe joƴƴini mo seesa. Naam. E nder jeyngol he. Naam. Fa ida aynun ma'in azbin. Naam. Ndeke yo ɗo jooɗi ɗo sewnde ndiyam mbelɗam ene ɗon, ƴeew haajande Allah. Naam. Ƴeew ndiyam nana e jeyngol he. Naam. Caangol ndiyam. Naam. E yo ñifaani jeyngol ngol. Jeyngol ne huɓɓa. Naam. Ndiyam nana nder. Naam. Naam. Allahu akbar. Wa wardin ahmara, puɗi boɗeeji. Naam. Ene toon. Naam. Wa narjisin, puɗi uurɗi. Naam. Ene nder jeyngol he. Naam. Wa atahu Jibrilu bi qamisin min hariril janna. Naam. Jibrilu addani mo wutte aljanna. Naam. Harir. Naam. Wa danfasatin. Naam. Addani mo sajaade. Naam. Fa albasahul qamisu, o ɓorni mo wutte o. Naam. Wa aq'adahu ala danfasati, o joƴƴini mo e sajaade. Naam. Kanko e sajaade fof ɓe cumaani. Yo. Wa jalasa ma'ahu, Jibril jooɗodi e makko. Naam. Yuhaddisuhu, ene yewtida e makko. Naam. Wa yaqulu lahu, Jibril ne wiyana mo, ya Ibrahimu, naam, inna rabbaka yaqulu laka, joome wiima, naam, ama alimta anna an-nara la tadurru ahbabi? Naam. Mbela annda jeyngol lorlata yiɗɓam? Naam. Qala Ibrahimu, Ibrahima, ma kuntu ayyamun qaddun an'ama minni, naam, min al ayyami allati kuntu fi an-nar. Naam. Ibrahima wi ko nguurndam mum pop. Wuuri haa maayi. Dañaani neema ɓurɗo welde e neema mo dañi mo ñande o naatna e jeyngol he. Neema mo Allah rokki mo e nde o naatna e jeyngol he, nguurndam makko fof dañaani neema baaɗe noon. Nde wonno bottaari makko ummoto ko aljanna, ndiyam makko ko aljanna, huunde makko fof ko aljanna iwata. O deppisaaki, o waɗaani hay huunde, ko mo ñaama tan. Ɗum kay ɓuri welde walla? Summa nazara Namarus wa asrafa ala Ibrahima min sarhin lahu. Ibrahima ummi, Namarus ngabboy dow étage. Namarus ngabbi dow étage, timte makko kanko Ibrahima. Fa ra'ahu jalisan fi rawdatin. Ibrahima yii mo, o yii Ibrahima ne jooɗi. Aywa, e sardiŋŋe. Wal malaku qa'idun ila janbihi, maleyka ne heedi bannge makko. Fa nadahu ya Ibrahimu. Namarus ewni mo, wi Ibrahima. Inna ilahaka alladhi ballaghta qudratahu. O wi Allah mo jettinɗa hattan mum o dey. Ana haala baynaka wa bayna nnaari, o heedi hakkunde ma. Mbimi keedɗo hakkunde ma e jeyngol o. Oɗo Allah la kabirun, ko mawɗo de. Ko woni ko Allah ma o mawni. O Allah kaɗɗo mo sumti. Ko woni ko Allah mawni. Hal tastati'u an takhruja minha? Aɗa waawi yaltude e jeyngol he? Qala na'am, o wi aha, mboɗo waawi. O wi hal takhsha idha qumta an tadurraka? Mbela hulaani sa ummima jeyngol ngol ne jogori lorrude ma? Qala la, o wi. Qala qum, o wi yaltu. Fakhruj minha, yaltu. Fa qama Ibrahimu. Ibrahimu ummi e nder jeyngol e yamsi. Ene yaɓɓa e docotte. Docotte ne kuɓɓa. Ene yaɓɓa e ƴulɓe jeyngol boɗeeje coy. Ene yaɓɓa haa yalti boowal. Hay huunde yaltaani mo. Ɓe mbi sumaane makko, so wonaa kaɓɓi ɗi o haɓɓiranoo ɗi. Ko heddi ko, ko leer tan mo nafata. Falamma wasala ilayhi, nde Ibrahima yettii mo. Qala lahu ya Ibrahimu Namaruz. O wi Ibrahima, man ar-rajulu alladhi ra'aytu ma'aka mithlaka fi suratika qa'idan ila janbika? Hol gorko mo njiimi ne wayno mbaɗa ni, ene nande mbaadi ma, ene jooɗi sara ma? Qala zalika malaku zilli. O wi o ko maleyka ɓuuɓri. Arsalahu ilayya rabbi. Joomam neli mo e am. Li yu'annisani, pour yo yewtidam fiha e nder jeyngol he. Yo yewtide am e jeyngol he, ko maleyka denɗo ɓuuɓri o. On maleyka are jeyngol he ne yewtide am. Qala Namaruz. Namaruz wi ya Ibrahimu, inni muqribun ila ilahika qurbanan. O wi min mi mboɗo felliti waɗde sadak. Mboɗo waɗana Allah ma o sadak. Lima ra'aytu, eywa, min qudratihi, sabu ko njiimi hattan makko. Wa izzatihi, e teddungal makko. Fima sana'a bika, ko gollan ma ko. Hina abayta illa ibadatahu, sahaa nde caliɗa rewde so wonaa kanko. Wa tawhidahu, e wottiɗinde mo. Wa inni, no min, zabihun lahu 4000 baqaratin. Mboɗo jogori hirsande mo, mboɗo jogori sakkanaade Allah ma o 4000 nagge. Mami wat sadak, 4000 nagge mi sakko. Ibrahima wi mo, la, idan la yaqbalu Allahu minka, sa waɗi noon Allah kay jaɓantama. Hay sa sakkima Allah jaɓata sadak o. Ma kunta ala dinika, ɗon ɗo ɗa wone diine mo gonɗa o. Hatta tufariqahu, ha certa e diine ma o. Wa tarji'a ila dini, mbata e diine mo. Nden Allah jaɓan ma sadak ma. Fa qala, kanko Namaruz o heɓɓiti o wi, la astadi'u tarku mulki. Min mi wawa woppude Allayankagal am ngal. Min ko mi Allah. Mi woppa kadi laamam, mi faata e laamu goɗɗo, mi wawa ɗum. Namaruz wi noon. O wi wadde sa yiɗi mbaɗa, kono Allah jaɓata. Wala o wi kono, walakin sawfa azbahu halahu. Mami wat sadak o kam, 4000 nagge nge kam mami sakko. E kono mi wawa woppude laamam ngu. Fa zabaha laha, fa zabaha halahu. O hirsi masalan 4000 ɗi, o sakki. Eywa, wa kaffa an Ibrahima alayhi salam. O waasi honka, o woppi Ibrahima. O wi yimɓe ɓe yo ngoppu Ibrahima. So tawi andi Allah wi ko, kuni bardan wa salaman ala Ibrahima. O wi so tawi nde Allah wi kuni bardan wa salaman, wontu ɓuuɓol, gonta kisal. So Allah deƴƴirino noon, o wi jeyngol wonta sum neɗɗo e aduna. So deƴƴirino noon, jeyngol hay gooto tagaaɗo wonta sum jeyngol. Kono o wi ko ala Ibrahima, ko Ibrahima tan. Ndeke mo wona Ibrahima jeyngol wawi sumde ɗum walla? Eey. Yo Allah ko moƴƴo ca. So wino tan bardan wa salama deƴƴino, jeyngol suɓata en. Kono noon wi ko ala Ibrahima noon ko mo wona Ibrahima ala en. O ittitini walla? Kasi. En paami enen ko rento jeyngol walla mayde ngel ɗum. Mo renaki jeyngol fof bona ñaama ɗum. Allah wi, wa aradu bihi kaydan. Ɓe peeñ, anani? Ɓe pewjani, masalan, ani, wa aradu, ɓe muuyani. Bihi, e Ibrahima, kaydan, feere. Ɓalnden feere, sumde Ibrahima. Allah wi, fa ja'alnahum, min mbaɗi ɓe, al akhsarina, kamɓe ɓuri ɓurɓe pertude. Nde wonno, holko woni fertude? Eywa, ɓe ngoni halkiiɓe. Allah wurte e maɓɓe ɓowɗi. Ɓowɗi. Allah wurte e maɓɓe ko ɓowɗi. Eywa, fa akalat luhumahum. Ɓowɗi ɗi ñaami tewuji maɓɓe. Wa sarabat dima'ahum. Ɓowɗi ɗi njari ƴiiƴameeje maɓɓe. Wa dakhalat fi ra'si Namruz ba'udatun. Aywa, hoore Namruz nde, ɓonngu laƴoowu naati e hoore makko, halki mo kanko Namruz binɗo ko Allah. Ɗum woni Namruz bun Kana'ana wiino ko Allah wi. Ƴeew saati makko ko ɓonngu. Wiino o maayata. O wiino o maayata kono ko ɓonngu wari mo. Ƴeew ɓonngu way famɗude ni ceerno. Ƴeew kamɓe ɓeeɗo ƴeew ko ɓowɗi kalkiɓe. Kono ko Allah hawni. Walillahi junudu samawati wal ard. Allah ene jogii konuuji. Nana e asamaanuuji e leydi ko wona yimɓe. Wallahi Allah ne jogii konuuji ko leptiri neɗɗo ko wona neɗɗo. Ƴeew ɓonngu no e famɗude ni. Alaa ko waawi sa fii hello maayat. So juurima ndiyam maayat. Ƴeew ɓeeɗo ko ɓowɗi kalki ɗumen. Allah wurti ɓowɗi e maɓɓe. Ɓowɗi ɗi, masalan, njari ƴiiƴameeje maɓɓe haa laaɓi. Ƴakki tewuuji maɓɓe ɓe maayi. Kanko Namruz piinoɗo ko Allah o. Ɓonngu laƴoowu, wibjo wooto waɗi. Te ɓonngu ko laƴoowu. Ƴeew naati e noppu makko. Woni nder hoore haljini mo. O watti wiide yo fiya paɗe. O nodda sukaaɓe, ngadda paɗe mukkuuji ene piya e hoore he. Tel, tel, pour ɓonngu so waɗi wullul nder to, o haljat. Te ɓonngu, te nofru ene wondi e geɗel, kala ko naati toon maayat. Ƴeew ɓonngu kala, ƴeew nofru kala ko naati e mum maayat. Nde wonno nofru alaa ko ɓuri ɗum haadde. To nder nofru to ko haaɗi ko, ko rog wi kala ko naati toon maayat. Ƴeew so wonaa nguɗo ɓonngu. Ƴeew nguɗo ɓonngu naati toon maayaani. Allah haɗi mo maayde. Ƴeew ngu haljinan mo, ngu waɗa wululululu, o halja, o nodda sukaaɓe, ƴetta paɗe mukkuuje ngona e fiide e hoore he. Piye heen tal, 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 haa ɓanndu wula. Kadi ngu decca seeɗa kadi. So ɓoy ko ngu haljinan mo, haa o maayi, ceerno. E biinoɗo ko Allah. Nde ko wona Allah. Allahu akbar. Allah wi, "Wa najjaynahu", min dandi Luuɗu. Min dandi mo kanko, masalan, anani dey Ibrahima. Wo Luuɗan min dandi ɓi mawni ko o ne wiye Luuɗu. Min itti ɓe Iraq. Ɓe ngummi Iraq, ɓeɗo Ibrahima fof ngonno ko Iraq. Ɗeɗo geɗe fof mbaɗi ko Iraq. Iraq ko heewi nan toon. Ko boni nan toon haa heewi, ko moƴƴi nan toon haa heewi. Kala ko moƴƴi ko Iraq, kala ko boni ko Iraq. Ay Makka. Moƴƴi toon ko Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nde wonno noon Nelaaɗo ko ɓurɗo. Kanko tan woni moƴƴo toon. Ƴeew Iraq, moƴƴuɓe fof toon njeeya. Anndu fof ko Iraq njeeya. Kono ƴeew Makka lolliri ko sabu Nelaaɗo Allah. Kono kala ko moƴƴi ko Iraq. Kala ko lolli ko Iraq. Kala ganndal ko Iraq woni. Kono noon, nde wonno wona annabi o woni toon. Makka ɓuri. Makka ɓuri. Gooto fof yiɗi yaade ko Makka. Hay gooto wiyataa men yaa Iraq. Kono kay geɗe Iraq kay, Iraq no hulɓini. Wa najjaynahu, min dandi Ibrahima wo Luuɗan. Min dandi ɓi mawni ko ne wiye, ɓi mawni ko mo jogino mawni ko ne wiye Haran. On jibini annabi Luuɗu, min itti ɓe Iraq. Ilal ardi, fewde leydi, allati, no ndin leydi. Barakana fiha, ni min mbaɗi barke e mum, lil alamina, wonande binde. Min kebbini ɗon ndiyameeje. Min mbaɗi ɗon leɗɗe, ɗum wiyete Sham. Ɗum woni Suriya. Suriya. Dimasqa. Ko e nder ko Sam. Sam woni ko Suriya, ɗo wiyete Siri jooni, ɗo waɗi hareeji jooni ɗo. Ko toon o wonno. Min toon wiyete leydi ndi Allah wi min mbaɗi barke ni ko toon. Leɗɗe. Woni jannatu duniya ko toon woni. Eɗen jogii nokku gooto nan ɗo wiyete ko jannatu duniya. Aljanna aduna. Ɗon woni. Ko Dimasqa. Dimasqa wiyete aljannatu duniya. E toon, so Allah haaji darnga daraade, ko toon yimɓe ndaroyto yawmal qiyamati. No Sam wiyete. Nan toon. Kanko Ibrahima o woni Falasɗin. Annabi Luuɗu fayi nokku ne wiyee Mutafikatu. Hakkunde maɓɓe ko ñalawma gooto yarante. Wa wahabna lahu, min dokki Ibrahima Ishaqa ɓiɗɗo wiyetee ni. Wa Yaquba, Ishaqa ne jibini Yaquba. Allah wi Yaquba noon naafila tan ko ɓeydaanu. E ko ñaaginoo ko, kanko Ibrahima ñaaginoo ko ɓinngel gootel. Allah wi o mi rokke ɓinngel, ɓinngel ngel jibina. Allah wi wa kullan. Kanko Ibrahima e ɓiɓɓe makko fof ja'alna, Allah wi min mbaɗi salihina keɓe moƴƴuɓe. Min mbaɗi ɓe keɓe annabaaɓe. Wa ja'alnahum, min mbaɗi ɓe a'immatan. Kamɓe ngoni Ardiiɓe yimɓe e moƴƴere, yahduuna, eɓe pewna yimɓe, bi amrina, e yamiroore amen. O awhayna, min mbahyi, ilayhim, fewde maɓɓe, fi'lal khayrati, gollude moƴƴereeji, wa iqami salati, e ñiiɓde juulde, wa ita'i zakati, e tottude asakaaji. Allah wi min mbaɗani ɓe ɗum. Allah wi wa kanu, ɓe laatiima ɓeeɗo ɓe kaalmi ɓe, ɓeeɗo laatiima lana wonande min abidina ko rewooɓe. Wa Luuɗan, annabi Luuɗu ne, aataynahu hukman, min ndokki ɗum masalan annani nde ñaawoore, ñaawde hakkunde yimɓe, wa ilman e ganndal. Wa najjaynahu, min ndanndi mo kanko oɗo Luuɗu, minal qaryati, ummaraade wuro, allati no ngoon, kanat laatinongo, ta'malul khaba'itha, yimɓe mum ene ngolla ko boni. Yimɓe makko kanko annabi Luuɗu, yimɓe maɓɓe ko gollanooɓe ko boni masalan. Annani ene ƴetta, ene mbaɗa, ene luuɗa worɓe, ene kadi ƴetta kure, ene piya diwe, ene mbara ɗumen, tawa haala ko mbaɗi ɗumen. Innahum, kamɓe ɓeeɗo, kanu ɓe laatiima, qawma saw'in, ko ɓe yimɓe bonɓe, fasiqina, yaltuɓe ɗoftaani. Allah wi wa adkhalnahu, kanko oɗo Luuɗu, min naanni mo fi rahmatina, e yurmeende amen, min ndanndi mo e yimɓe makko. Innahu, kanko annabi Luuɗu, minas salihina, ko e moƴƴuɓe jeya. Mo Allah wi ko moƴƴo noon, ko moƴƴo wona. Wazkur, jangto Nuuhan, annabi Nuuhu, Allah wi so yimɓe mbi neɗɗo ko moƴƴo, tawa Allah ne wi noon. So Allah wiima ka moƴƴo de, ɗum kam ɓuri ittude. Ay, on kono ko so yimɓe mbiima ka moƴƴo, Allah moƴƴinaani mo, a moƴƴaani. Allah o wi wazkur, jangto Nuuhan, annabi Nuuhu. Idh nada, tuma nde o noddi yimɓe makko, o wi yimɓe makko ɓe yo njaɓa Allah, cali. O noddi Allah. O wi rabbi, joomam, la tadhar alal ardi minal kafirina dayyaran. Oto woppu e leydi he keefeero no hoɗi, so wonaa kalka ɗum. O wi Luuɗu, annabi Nuuhu noon, min qablu, kañum adi Ibrahima, kañum adi annabi Luuɗu. Allah wi fastajabna lahu, min nooti mo kanko Nuuhu. Fa najjaynahu, min ndanndi mo, wa ahlahu, kanko yimɓe galle makko, min mbaɗi ɓe laana. Min ndanndi ɓe minal karbi, e yoolayru, al azimu, mawndu. Allah wi wa nasarnahu, min mballi mo kanko oɗo masalan annabi Luuɗu, kanko Nuuhu, minal qawmi, yimɓe, alladina, no ɓeen, kazzabu, fennunooɓe, bi ayatina, e kawniiɗe amen, tindinɗe wonde ko minen ngoni Allah. Innahum, kamɓe, kanu, ɓeeɗo laatinoma, qawma saw'in, ko ɓe yimɓe bonɓe. Allah wi fa aghraqnahum, min njooli ɓe, ajma'ina, kamɓe fof. Wazkur, jangto Daawuda, oɗo gorko ne, wa Suleymaana, e oɗo gorko. Jangto ɓeeɗo qissa maɓɓe. Idh yahkumani fil harsi, tuma nde ɓe ñaawnoo to bannge ngesa. Aha. A nani? Wiyaama noon, annabi Suleymaana, kañum, o wuuri ko duuɓi 79. Won wiiɓe noon, won wiiɓe alaa Ibrahima. Ndo Daawuda wiyaama wuuri ko duuɓi 99. Ɓiyiiko o Suleymaana wuuri ko 59. Hakkunde Suleymaana e jibineede Nelaaɗo Allah ko duuɓi 1700. Ya tinnan no mbalɗi ƴeew. Ko to ɗi njuurata, ƴeewata ko to wonde ɗi njaltirta. Ɗoon kaɓɓa ɗum, ɗi mbaasa yaltude. Annabi Ibrahim, annabi Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Suleymaana, maayde mum e jibineede Nelaaɗo Allah ko duuɓi 1700. Kanko adii Nelaaɗo no feewde ma to. Allah noon ne haalana Nelaaɗo. Omo haalana Nelaaɗo qissa Ibrahima, ndo qissa Suleymaana e bammum. Tuma nde ɓe ñaawi alhaali ngesa. Idh nafashat fihi, tuma nde bonni ngesa ba, ghanamul qawmi, ndammiri yimɓe. Ndammiri ɗi ɓocciti jamma. A nani? Wiyaama ko koreeji annabi Daawuda, ko ndammiri mumen ɓocciti jamma. Ndammiri ɗi ngalaa gaynaako. Njehi mbonnoy jamma. Mbonni ngesa ba haa boni. Ɗi cari, ɗi mbonni ngesa ba haa boni. Allah wi, wa kunna, min laati, li hukmihim, wonande ñaawoore maɓɓe nde, saahidiina, ko min tawaaɓe. Allah wi, emin tawaa nde annabi Daawuda ñaawi ñaawoore nde, emin tawaa nde annabi Suleymaana ñaawti ñaawoore nde. Omo haalana Nelaaɗo Allah. Ñalawma mo ndammiri yimɓe ɓocciti jamma, njehi njane ngesa. Nde ndammiri ɗi nannga ngadda galle annabi Daawuda. Annabi Daawuda no ñaawiri ñaawoore nde ni, Allah wi emin tawa. Nde o ñaawi nde. Nde ɓiɗɗo o ñaawti nde ne kadi mboɗo tawa. Allahu akbar. Allah wi nde Suleymaana, nde Daawuda ñaawi ñaawoore nde haa pari. Fa fahhamnaaha, min paamini, min pammini ñaawoore nde Suleymaana oɗo gorko. Suleymaana noon kañum wonaa sariya ñaawi no paamirta. Waɗi ko ijtihaad. Anndi sariya e ijtihaad jiida. Sariya koye binndi tan pawɗa. Binndol noon ne muusi. Binndol ene muusi. Daawuda kañum ñaawi ko binndol. Ene ñaawoore makko nene muusi. Suleymaan noon ijtihaad mum o saa suwa wonde annabi taw. Waɗi ijtihaad ñaawi ñaawoore nde hawri e no Allah yiɗiri. Kono firtaani ko Daawuda ñaawi koko fenaande alaa. Daawuda ñaawi ko sariya mo Allah wiino yo ñaawire. Allah noon ko joom hattan. Nde wonnoo ñaawoore Daawuda nde ene muusi, Allah fammini Suleymaana ñaawoore nde. Waɗi ijtihaad to mum ko cukalel ene yaara duuɓi 13. Ene fijja e cukalon. Ene dogna ponooje. Suleymaana noon ijtihaad mum ñaawti ñaawoore nde. Hawre weleede Allah kisa. Ko woni qissa o? Ko anna rajulayni dakhala. Ɓe naatino ala Daawuda alayhi salam. Ɓe ngarino galle annabi Daawuda, ahaduhuma sahibu harsin. Gooto e maɓɓe sahiba harsin ko joom ngesa. Wal akharu sahiba ghanamin. Goɗɗo o ko joom dammiri. Fa qala sahibul harsi. Joom ngesa o wi, inna haza, oɗo gaynaako joom tuuba tongba. Oɗo gaynaako joom tuuba tongba. E oɗo gaynaako joom kaalayal manngal. Omon ɗo dari omo sindi laɓi makko e jaasi makko. Qadin falatat ghanamuhu. Ndammiri makko ɓoccitiima laylan jamma. Fa waqa'at fi harsi. Ndammiri ɗi njanoye ngesam. Fa afsadathu, bonni ngesa ba. Fa lam tabqa minhu shay'an. Hay dara heddaaki e ngesa he, ngesa boni. Daawuda wi gaynaako Sambel. Gaynaako Sambel wiyete. O wi Sambel. No o wi? Ko goonga. Gaynaako wi aha kay, ko goonga kay. Fa adahu Daawuda riqabal ghanami. Daawuda wi addu ga sawru ma ndu. Sambel totti Daawuda sawru ndu. Daawuda itti sawru totti joom ngesa wi fokkit, rewe ndammiri nguurda. Sambel wi min noon, o wi ja ƴeewa ko ñamɗa. Pourquoi ndammiri ma ne bonna ngesa ñanam? Ummo ɗoon. Sa haali mi men ma e kaso a yaltata maaya. Sambel rungti kañum e caayel mum ñongi ngel. Yehi anani yaade kan, yaade basal wona. Ndammiri fof keɓtaama tottaama joom ngesa. Sanno ko ɗe ñaawooje ñaawetenoo gese ñaayetaake. Mo ñaayɗo ngesa fof ndammiri mum kette totte joom ngesa. Ngesa wonta ñaaya haa darnga daro. Nde ñaawoore weli kala joom ngesa ne weli ɗum. Welaani aynaaɓe kam kono ne weli joom ngesa kam. Totteede ndammiri kam ka miskiin Allah ngonnoɗa. A heɓti fodde ndammiri 100. Aɗa rewi heen aɗa ñaama aɗa yara. Ah, ɗum ko ɓuri ɗum welde alaa. Joom ngesa reggini ndammiri yehi. Gaynaako ne yalti. Ene wuuɗa. Fa kharaja, ɓe njalti. Fa marra ala Suleymaana wa huwa ibnu 11 sanatan. Ɓe mbirti Suleymaana ne yaara e duuɓi 11. Ene wonde sukaaɓe. Suleymaana wi to njaanoɗon? Ko cukalel noon. Wi to njaanoɗon? Kono cukalon ne ceerti de ma to. Ɓe mbi min njaano ko to bamma ɗo. Ko mbaɗanɗon toon? Gaynaako o haali ko ɓe mbaɗanno toon. Fa qala kayfa qada baynakuma, no baaba ma ñaawiri hakkunde mon? Fa akhbarahu, ɓe kaalani mo no baaba makko ñaawri. Joom ngesa o wi bamma totti kam ndammiri ɗi. Yo mi yaa mi wuurdoya. O namdi gaynaako annen. Gaynaako wi kay min kay ko mi yaa tan mi ƴeewoya no nguurdumi bannge ko. Kono ndammiram keɓtaama. Fa qala Suleymaana. Suleymaana ɗo woni cukalel ɗo heɓɓiti wi. Law wullitu amrakuma laqadaytu bi ghayri hadha. Wa ruwiya annahu qala ghayru hadha arfaqu bil fariqayn. O wi sanno ko min joginoo ñaawoore mon. Ma mi ñaawaranno to wonaa ni. Mi ñaawanno ko ɓuri newanaade on, on ɗi fof. Tawa ne moƴƴe ma aan joom ndammiri o. Ene moƴƴe ma aan joom ngesa o. Ma mi ñaawanno ñaawoore. Moƴƴude ma aan joom ndammiri. Moƴƴude ma aan joom ngesa. Hi, aɗa joom ndammiri so naniri noon kam. Kañum kam ma waɗ feere rutto. Joom ndammiri rutti nder galle. Haalani annabi Daawuda. O wi, ɓiya o de, min mbirtima ɗum jooni jooni. Wi so tawi kañum hettuno e ñaawoore amen nde no ñaawirta ni ɓuri moƴƴude am, ɓuri moƴƴude e makko kanko joom ngesa o. Annabi Daawuda noddi Suleymaana. Suleymaana ari. O wi ñaaw. Fa qaala lahu, o wi Suleymaana, bi haqqil bunuwwati wal ubuwwati. Mboɗo naamndoro ma sabu ko njibin maami. Ngonɗa ɓiyam. Kaalanaami ñaawoore ɓurnde newaade nde. Annabi Suleymaana yiɗaano firtude ñaawoore nde. Baabiraaɗo o noon ñaagorii mo ni. O wi, kaalanaami ko ɓuri newaade. Annabi Suleymaana wi mo, min ko ɓuri newaade ko ni. Idfa il ghanama li saahibil hars. Ndammiri ɗi tottu joom ngesa o. Yantafi'u bi labaniha wa suufiha wa nasliha. Tottu joom ngesa o. O naftoro ndammiri ɗi kosam ɗam. O naftoro nebam ɗam. O naftoro teefe ɗe. So dañi koɗo, o wara heen damngel, o warana koɗo. So joom suudu makko jibini e yolnde hakkunde he, o itta dammuwol, o innira ɓiyiiko. Joom ndammiri o ne, yo yaa ƴeewoya, soodoya ngesa, soodoya gawri, sooda ñebbe, yaha to ngesa to aawtoyo. So aawtiima, remto ngesa, reena ngesa, haa ba tolno ñande ba bonnaande ɗe ba tolnino ɗo. Ko ƴooga ba yaranno ñande heen. Haa yimɓe fof ko seedeeji ne ba waano ni. Haa yimɓe fof ceetto ba waati noon. Suleymaana. Daawuda wi ñaawoore ma nde ko ñaawoore nde tigi woni ñaawoore. Mbaɗen noon. Daawuda wi, al qada'u ma qadayta. Ko ñaawɗa ko, ko ɗum woni ñaawoore. Daawuda wi joom ngesa o. Jaggu ndammiri ɗi. Aɗa ɓira kosam, aɗa ñaama. Aɗa itta tawe nebam, aɗa waɗa buna, aɗa ñaama. Aɗa yeeya butelaaji nebam sirme, aɗa ñaama. Ɓikkon kon ne, so a dañi koɗo, walla woodi ko hetti ma, aɗa yeeya heen, aɗa ñaama. Teefe ɗe ɓora leeɓi ɗi, njeeya, kuutoroɗa. Aha, joom ngesa, pullo ar gay. Pullo ari. O wi soodo njindam. Ƴeewoy gawri. Muudo gawri ko 600. Muudo ñebbe ko 1600. Soodoy. Awoy. Fokkit. Awto e ngesa haa laaɓa. Pullo fayi ngesa. Feewniti galle. Aawti haa ngesa, haa tolniɗo, tolnino ƴoogo ɗo. Annduɓe ngesa ba ɓe nodda. Ndene ba bonnete nde ba tolnino ɓe mbiy ɗo. O wi tottu mo ngesa makko. Joom ngesa heɓi ngesa mum. Pullo heɓti ndammiri mum. Ƴetti ñaañooru mum fay jeeri. Wonta ɓalla ɗon de. Mbimi ko ñaawoore ɓuuɓnde de, kono nde kadi ɓuuɓaani kadi. Ene ɓuuɓi de, kono nde ɓuuɓaani. Haade ko nii kay. Sinno fulɓe fof nii mbaɗatno kay, wonta bon. Allah bonni mon cuusi Allah. Allah bonni ɓe cuusi Allah. Oɗon bonna tan gese yimɓe. Oɗon bonna tan gese yimɓe. On kulaani Allah. On ndentaaki Allah. Malam. Ko arata ko wiyete arata ko. Ene ara de. Bonnude ngesa moƴƴaani de. Bonnude. Huunde fof bonnude ɓuri bonde. Huunde fof bonnude ɓuri bonde. Nde wonno biiɗo so sa bonni neɗɗo, hay so koye nder suudu makko. Dammuwol ma naati toon bonni, so wimo yaafi mo, o haali ko wona gonga, o yaafaaki. So wimo yaafimama mo, o haalnima ko wona gonga, o yaafaaki mo. Sa wi aɗa yoɓa mo kay wona gonga. Sabu so yomnimama on karmoniri. A bonnat kaake makko. Ko miskina Allah. Ko joom ngesa. Nanna ndambiri ma e ngesa makko. Walla ko miskina Allah mo soodi muudo makko gawri walla hamdan makko gawri waɗe nder suudu makko. Kaake ma ara naat toon bonna. So wima yeeyo mo hamda sa yimɓe on karmodiri. On gonta haalde ha darnga daro. Ɗo jooɗiɗa fof kanko jooɗortoɗa. So ɗaccidima heen kadi o ɗaccuma koye Allah, o ɗaccida, o yaafaaki mo. On ñaawde yo. Ɗum siiraani. Ɗum moftude ɓuri hoolnaade, min paammi. Ɓuri paammi tan, ko a waawaa rewande ɗum Allah kam. Allah kam a waawaa rewande ɗum. Sabu ɓe mbii jiyaaɗo Allah gooto. Ko juulɗo. Ko kulɗo Allah. Ko juulɗo no feewi. Ko baañoowo noon. O yehi omo waaña. Omo waaña e ladde. O ari doobe guuɗa, doobe, aɗa doobal de, maana annda meeɗa yi doobal ni. E doobe en. Eywa, masalan, a nani de geɗe ñaamete ko ene ndawuuji en, oorat tan ko ene jaawle en. E doobe en ne oora. Ko gaynaako, ko baañoowo noon. O waañata ko sara beeli. O are woondu wooturu. Ene waɗi lofu. Lofu ngu ne waɗi mbeelon, mbeelon. Jooni noon jaawle ɗe ene njara e mbeelon he. Ene njara e mbeelon he. Kanko baañoowo o won ɗo moggini, o tiiri jaawle ɗe. O felli ɗumen. O wari jaawle. O ñaami jaawle ɗe, ɓe mbaɗi ɗum hiraande, ɓe kirti. E nder jamma he, Allah ñaawi o maayi. Kanko baañoowo o. Ɗo maayi ɗo, o naatna jeyngol. Jiyaaɗo Allah gooto ene wuro he. Allah holli jiyaaɗo Allah o e koyɗol. Enen keewɗen wiide ko fenaande koyɗol, kono koyɗol wonta fenaande. Fenaande koyɗol. Koyɗol wonta fenaande. Ko goonga tan wonata. Neɗɗo fota wiide fenaande koyɗol. A faami? Allah holli jiyaaɗo Allah o e koyɗol. Wonde omo jeyngol. Wi mo, "I, taw jiyaaɗo Allah o tinaani o maayi ni." Wi, "Ɗum wona kaari." O wi, "Aha." O wi, "Ande elle njiimi kadi naati jeyngol." O wi, "Aha." O wi, "I, a maayi?" O wi, "A, mi maayi e jamma he." O wi, "I, ko woni?" "I, ande kam min meeɗa hattaade mo jama e juma." O wi, "Aha, goonga." O wi, "Ko naatnuma jeyngol?" O wi, "Aɗa anndi weendu men Maaniiru?" O wi, "Aha, mboɗo anndi." O wi, "Ngesa Maaniiwo, kaariyel." O wi, "Aha." O wi, "Aɗa anndi ɗeeɗo balɗe ngesa ba bonnaama?" O wi, "Aha." O wi, "Ko nayi kaari bonni ngesa ba." Nayi kaari ɗi njaroye e weendu he. Nayi ɗi lofe e weendu he. Lofuuji ɗi nayi ɗi lofi ɗo. Lofanɗe ɗe. Mbeelon njani heen, ngoni heen, anndi lofu ndiyam, aɗa anndi aɗa heen mbeelon ngoni heen. Mbeelon kon jaawle njari e ndiyam he. Pellumi jaawle ɗe, ñaammi ɗum, naatnimi jeyngol. Jooni noon, jeyɗo kokka ñaami o, e ɓirɗo kosam ñaami o, e gittuɗo nebam ñaami o, o kam mata wona jeyngol fayata. O kam ko waɗi? Oɗo ko baañoowo tan. Jeyaa nayi. Tinaani nayi bonni. Yamiraani yo nayi bonnu. Kono noon ko jaawle ɗe ko njari e ndiyam he ko. Ndiyam lofu nayi ɗi. Ɗum addani mo naatde jeyngol kanko. Ɗum waɗi kon ɗo caayon jongi kon. Naatde ɓe aljanna weeɓaani. Naatde ɓe aljanna weeɓaani. Allah dandu. Ene hulɓini de. Mbimi ene hulɓini. Jawdi so bonni tan, ene hulɓini no feewi. Anndi sharia ene jogii haala. Ene haala. O wi sa nani ɗum ɗo, ko sharia o, amma sharia men. Madhaba Malik ko kañum wi, ma atlafatuhu al bahimu leylan, kala ko mumantewel bonni ñalawma, jamma. Wa hiya ghayru ma'rufatin bil adai. Tawa kadi anndiraaka hakkunde maɓɓe ngañgu. Walam tarbut, tawa neɗɗo o haɓɓaani jawdi ndi. Walam yaghluq alayha, o sokaani jawdi ndi. Fa ala rabbiha, ko joom jawdi o defi. Kala ko jawdi bonni jamma, tawde aan joom jawdi a humaani jawdi ma. A haɓɓaani, a naatnaani ɗi e galle kaɓɓuɗa. A haɓɓaani ɗi, masala, a humaani ɗi. Ɗi ɓoccitiima jamma, ɗi bonni, ka joɓoowo. Noon sharia min wiyata wona. Wa in zada ala qimatiha yaqumu in lam yabdu salahu bayna arrajai wal khawfi. O wi, hay so ko joɓata ko ene ɓurti qima mum, tawde kay budu sala feeñaani, ande budu sala ko taw fuɗɗaaki ɓenndu wona. Suwa ɓenndu ko njabeeri tan. Fof de, hay so ko joɓɗa ko ɓurti qima, a yoɓat. Sabu ko bayna rajai wal khawf. Ko ngannduɗaa suwa ɓenndude. Ene waawi keɓa, ene waawi yorde noon. Kono noon, so jawdi bonni kam ka joɓo. So salahu o feeñi noon, damina qimatu alal bat. So tawi salaha feeñi, hankandi kala ko qima mum ɗo tolni ko ɗum yoɓata. Obligatoire. Wa amma ma atlafatuhu naharan. So tawi jawdi bonni ñalawma. Wa hiya ghayru adiyatin. Tawa neɗɗo o wona tooñɗo. Wona tooñɗo. A faami? Andi jawdi ene andire tan bonnude. So tawi ko jawdi, mbiɗen ko jawdi ndi andaraka bonnude. Jawdi ndi andiraka bonnude. Ndi so ɓoccitima jamma, ndi haɓɓaka, ndi sokaka, ndi ɓoccitima jamma, ndi bonnoyi, a yoɓa qima o. So tawi noon ko ñalawma, ko jawdi ndi andiraka bonnude, ko ñalawma ndi bonni, ndi andiraka bonnude, tawa gaynako wondani hen, ndi oori ko ladde, to ndi oori to ndi woɗɗi gese, ɗo so ndi bonni ndi yoɓata. Faami walla faamani? Jawdi ndi andiraka bonnude, ndi wowani bonnude. Jawdi ndi, ndi orna koto woɗɗi gese. Wona joni waalo nan jabba. Ornuɗa jeeri ga. Goppuɗa a wandani e gaynako. Jawdi ndi taƴi toon. Rutti faati ga waalo ga bonni. A dafaaki an joom jawdi o. Ndi won noon ndi andiraka bonnude. Wa amma jawdi ngowdi bonnude, ndi hay soko ñalawma bonni a yoɓat. Ndi won noon ndi nawti ɗum ga ko wowde. Ndi ɗo andiraka bonnude, ndi ɓocci tan ndi ari ga. Ɗum a yoɓata. A faami de? Wa in kana ma'aha ra'in aw sarahaha bi anani de? Rabbuha qurbal mazari'i aw kanat adiyatan fa ala rabbiha laylan aw naharan. So tawi jawdi ndi noon, e ndi wondi e gaynako, ndi bonni. So yiɗi wona ñalawma, so yiɗi wona jamma ka jaɓo. Walla ndi wondani e gaynako, kono ornuɗa ko saroɗo gawri woni, no fulɓe mbaɗata ni, ornuɗa hakkude gese. Ndi wondani e gaynako, e ndi wondani e gaynako, kadi ornuɗa kadi ko sara gese, te ndi wowani bonnude, ka jaɓo. Walla jawdi ndi kodi ngowndi bonnude. Ndi ɗo jawdi, hay so ko dow ladde ngornuɗa ndi, so ndi ɓoccitima ndi arti ga ka jaɓo. Ko nanɗa yo neɗɗo reen ngesa mum ñalawma. Gaynako yerena jawdi mum jamma. Ya to wona jawdi ngowndi bonnude. So jawdi ngowndi bonnude jamma e ñalawma fof heɓat. Noon sariya wiyata. Jamma e ñalawma fof ka jaɓo. Tawa ka say say. Mazhaba Abi Hanifata. On wi defaare ala ko jawdi bonni jamma e ñalawma fof, so wona noon tawne wonde gaynako. So jawdi wonde gaynako jamma, yoɓat. So jawdi wonde gaynako ñalawma, so bonni yoɓat. So tawi noon wondani e gaynako, yoɓata. Kanko Abu Hanifa noon wi. O wi so wondani e gaynako jamma ñalawma fof yoɓata. Sono wonde gaynako so bonni ka jaɓo. Sabu ka teyɗo. Wa mazhabu Shafi'i noon kañum waɗi tafsil. Eyi, a faami? O wi ya ƴeew. O wi fanzurhu, ya ndaar ɗum. Wa yumkinu takhriju hukmu Dawuda ala shari'atina bi annahu ra'a anna qimatal ghanami mithlul harsi. Kanko annabi Dawuda, elle no yiiri ndammiri ɗi e ngesa ba poti. Ɗum waɗi mo ñaawde nde ñaawoore. Wa sahibul ghanami mufalasun fal hukmu annaha tuda li sahibil hars. Tawde kanji poti. Te kadi joom ndammiri o ko basɗo ala so wona ndammiri ɗi. Ala sago joom ngesa o heɓa ndammiri. Ɗum waɗi mo ñaawru noon. Joom ndammiri o ko basɗo hay huude ala so wona ndammiri ɗi tan. Te ndammiri ɗi qima mumen e qima ngesa ba poti. Ala e sago o tottan mo ndammiri ɗi. Ɗum waɗi mo ñaawrude ni. Ko sharia o ñaawi. Ene jeeya e ñaawooje annabi Dawuda hakkunde annabi Suleymana. Rewɓe ɗiɗo ene njoginoo ɓikkon. Rewɓe ɗiɗo ene njogii ɓikkon tokko ñillon. Ɓikkon kon ko tigguyon. Eɓe looto e caangol. Ɓe ƴetti ɓikkon kon ɓe mbaɗi dow. Boy ari nawi heen ɓinngel gootel. Kamɓe rewɓe ɓe, ɓe ƴeeŋti. Heen gooto wi ko ɓiye nawa, o wi alaa ko ɓiye nawa. Ɓe luurti. Mawɗo cukalel tan. Eɓe luurti. Mawɗo wi ko ɓiye nawa, cukalel wi alaa ko ɓiye nawa. Ɓe luurti noon. Ɓe paati galle annabi Dawuda. Ɓe ñaawdoyi. Ɓe njetti annabi Dawuda. Annabi Dawuda naamndii ɓe haala ka no ardini ɓe kaali. Annabi Dawuda wi foti jeyde ɓiɗɗo o ko mawɗo o. O ñaawani ɓiɗɗo o mawɗo o, mawɗo o na yaada ɓinngel. Ɓe njalti haa damal galle. Ɓe tawi ɗon kadi Annabi Suleymaana kadi ɗo wonde cukalel ne fija. O wi on ngarti, o wi a, o wi hol ñaawanaaɗo ɓinngel ngel? Annabi baabi mawɗo o cukalel ngel wi. Annabi Daawuda ñaawani nayeejo o, o wi ko nayeejo o foti jeyde. Annabi Suleymaana wi pade kam mi ara. Annabi Suleymaana naatti nder galle, addi laɓi, wi njagge peccen, njagge peccon, gooto kay yahata e ɓinngel keddiiɗo heddo. Njagge peccon. Cukalel ngel sali jaggude. Mawɗo wi jaggu, jaggu peccen. Annabi Suleymaana heɓti ɓinngel ngel wi a jeya. Sanna ko aan jeyna wiyata en peccu. Ɗum tagi kala njiiɗa ɗiɗo ne pooɗondira 100. O ene rewna, o ene bippa. Bippoowo o jeya ko dewnoowo o jeyi. Jaggu peccen ko haasidi, yiɗi ko fota. Annabi Suleymaana heɓti totti cukalel wi aan ka say say umro. Mawɗo yaari kanam. Ndeke mawɗo ne wona say say waɗde. Eey. Mawɗo ne fena de. Ene wona say say ne kay. Mawɗo ne wona kuuɗaaɗo. Mawɗo ne wona kuuɗaaɗo. Cukalel ne wona kuuɗaaɗo. Kuddi alaa ɗo arata. Wona o ko mawɗo tan ko moƴƴo wonata. Alaa mawɗo, Allah ne bonna mawɗo tan. Ii. Sanno wona Allah ne bonna mawɗo kay. Annabi Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, Abu Lahabin, kañum e baaba makko njiidi baaba gooto. Wona. Ñande o jibina. Ñande o jibina, kanko Nelaaɗo Allah. Abi Lahabin, hakke mum weltaade. Korɗo kaalanɗo mo wonde Nelaaɗo Allah jibinaama hono Suwaybatu. O wi, yaa mi rimɗiniima, mi weltiima. Hakke ko kaalanɗaami, Aminatu jibinii ko. Anndi kay o hecci Nelaaɗo Allah walla? I kono nde wonnoo ko kuuɗaaɗo kay nafaani ɗum. Nde ka anndi mawɗo no huɗeede. Wonaa joom, wiyetee ko joom duuɓi, wonaa mawɗo, mawɗo ko Allah. Ko joom duuɓi wiyetee. Mawɗo ko Allah. Ko joom duuɓi wiyetee. Mawɗo wona kuuɗaaɗo. A faami? Neɗɗo jogoo duuɓi taw ko kuuɗaaɗo. Neɗɗo no wona cukalel kay taw ko jeyaaɗo Allah kay ko moƴƴo. Ii. Ok. Anndi kay mawɗo biiɗo yo ɓinngel fecce kay wona mawɗo ko kuuɗaaɗo. Sinno wona, sinno mawɗo kay ɓinngel kay feccetaake. Ko haasidi. Allah wi ɗee ɗoo ñaawooje, fa fahhamnaaha, min pammini ɗe Suleymaana o gorko. Wa kullan, kanko Daawuda e Suleymaana. Gooto e maɓɓe fof aataynaa, min ndokki ɗum hukman, annabaagu, wa ilman, e ganndal. Allah wi wa sakharnaa, min eelti, ma'a Daawuda, wondude e Daawuda, aljibaala, kaaƴe. Yusabbihna, kaaƴe ɗe ene cubhina, wat-tayra. Min eelti diwe. Allah wi wa kunnaa, min laatiima, faa'iliina, ko minen ngoni waɗooɓe ɗum. Ko diwe ɗe cubhinta wondude e Daawuda ko. Minen ngoni waɗɓe ɗum, hay so ɗum ne haawni. Allah wi ko minen mbaɗi ɗum. Eɗe kaalda e Daawuda. Allah wi wa allamnaahu, min janngini Daawuda san'ata golle, labuusin, mekeñaaji, ɓoorneteeri mekeñaaji. Min ngolli, min o waɗa ɗum, lakum, wonande on, li tuhsinakum. Mbele mekeñaaji ɗi ndeena on, min ba'sikum, e hareeji mon ɓoornoɗon. Fa hal antum, yeti onon Makkanaaɓe, shaakiruuna, oɗon manta neema Allah, oɗon ngoonɗina Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ngoonɗinee mo.